jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti kattande jomiraɗo e subaka hande o gam bettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jayndeji ɗiɗi Sénégal joni paalen koye jayndeji ɗi altine nogas e jiiɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Sud Quotidien holno no ɓe mbaɗiri e gardinde natal mabɓe kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe mbitande ko gusugol coggoli e guuraka kam e podoje ɗe ganduɗa kay laamu ngu foddini ɗum ɓesguli ɗi e on gonga guuraɗo ɗum woni ko jayde nde arti kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti hen no hannirta niyete e nder hello mabɓe arbani ko e gonɗon jayde wiyetende jayde Sud Quotidien kono ɗum ko ɓe garti e hoorejo lande Pastef Ousmane Sonko biɗo erima ɗum ko yuti e moɓodiral ñande 7 e lewru novembre ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kam woni jayde Sud Quotidien e jayde Walf Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko déclaration meeting ñande 7 lewru nduɗo fandu darade hakkude o mo ganduɗa kañum woni hoorejo lande Pastef kam e député ji ɗi Pastef ɗum woni ko jayde nde waɗi gardinde natal muɗum ɓe mbi ko meli melo ɓe o some ɗum noon ko konguɗi ganduɗa kay ko ɗum woni ko jayde nde o hutori ɓe gartine kadi e konguɗi omo ganduɗa kam woni Abdourahmane Diouf jagorɗo o ina tawe e nder jayde nde ɓe mbitande Abdourahmane Diouf wi son o mo ganduɗa kañum woni Diomaye kañum kay ko kañum woni hoorejo leydi ndi te nena waɗa assumé pleinement ɗum noon ganduɗa kañum woni responsabilité ji muɗum ɓe mbitande o wi tan nde ko gonga o foti tan ko hokkede ko jeyɗo o gonga o ɗum ko yewti e alhaali e ñawoje koye on saaha kam musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti e konguɗi Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kay kañumne e rima ñahtu national ɗum on ko caggal nde hoorejo lande Pastef Ousmane Sonko e rino on ɗon terrain mythique mo wi ene jogori yuɓɓinde toon to Bowal parking stade Léopold Sédar Senghor ɗum ina tawe e jayde Walf Quotidien jayde Les Échos kañum arti koye on ɗon méga meeting ɓe ganduɗa kay ko Sonko ene anni ɗum yuɓɓinde ɓe mbitande ko Sonko kañum kay e rima ɓe ganduɗa kañumen goni yaadiɓe muɗum ɗum koko yuwiti e alhaali on ɗon meeting mo anni yuɓɓinde koye on saaha noon ene wayno opposition ko ɗum tan woni ko fatno on saaha opposition wi kañum nen ma yuɓɓin seppo gonɗon seppo noon ko hollirde e caɗele kam e tiiɗal woni guura ɓesguli ɗi ɗum ina tawe jayde nde konngudi mo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kayne anni yuɓɓinde gon seppo e on ɗon ñalawma mum woni ñande 7 nde kono ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Ceerno Bocoum wondude e mo ganduɗa kañum woni e jaydenko Mamadou Ibra Kane ɗum kala ene tawe e jayde Les Échos jayde Vox Populi arti koye on ɗon méga meeting walla mbiyen on ɗon terrain meeting mo ganduɗa kay hoorejo lande Pastef kam e yaadiɓe muɗum en ganni ɗum yuɓɓinde koye on saaha noon musidɓe men jayndeyankoɓe mbaɗi namdal ɓe mbi holko woni e eɓɓede ɗum koko yuwiti on ɗon fannu jayde nde arti e tokkude konngol omo ganduɗa kam woni Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kay kañum nene waɗi annoncé woni tan e rima on ɗon ñahtu national mo ganduɗa kay ne jogori wadde e on ɗon ñalaw mo ganduɗa kay kañum woni ñalaw mo lande Pastef eri moɓodiral mum toon to parking Bowal stade Léopold Sédar Senghor koye on saaha jayde ganduɗa kay ko woni jayde Vox Populi hokki konngol omo ganduɗa kañum woni Abdourahmane Diouf ɓe mbitande ko Abdourahmane Diouf kañum kay suuti konguɗi muɗum honɗum ina tawe e nder jayde nde ɗum koko yewti alhaali ñawoje jayde nde arti hen no hannirta niyete nden jayde ganduɗa kay kon woni jayde Vox Populi jayde L'Observateur kañum arti e ɗin ɗon konguɗi ganduɗa kay kañum woni Abdourahmane Diouf e ngal ɗon jaltal ngal ganduɗa kay o waɗi ɗum on ɗon analyse jayde nde arti hen kono ɗum ko kam musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti e alhaali Pape Malick Ndour ɓe mbitande ko Pape Malick Ndour e ñalawma hannde o ma huccodir yomo ganduɗa kañum woni procureur ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kon woni jayde groupe Futurs Médias nde kam musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti e on ɗon terrain meeting mo ganduɗa kay hoorejo lande Pastef ina anni ɗum yuɓɓinde ñande 7 e lewru darotondu on ɗon mobilisation mo ganduɗa kay ɓe ganni wadde ɗum ko toon to parking stade Léopold Sédar Senghor witande ko on ɗon déclaration wonande kay hoorejo lande Pastef hono no wiiri jayde ganduɗa kay kam woni jayde groupe Futurs Médias nde jayde L'As Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko ñande 7 lewru novembre
novembre ɗum ko ino o mo ganduɗa kañum woni hoorejo lande Pastef en ni huccidirde e ɓe ganduɗa kañum ngoni yadiɓe mum ɓe mbi ko on saaha noon ɓe ganduɗa kañum ngoni opposition waɗi kañumne contre attaque ɗum koko yowiti on ɗon manifestation mo ganduɗa kay Bougane Gueye Dany habri ɗum wonande ma waɗe ko wiyete ko ñahtu national ɗum on noon ko ngam hollirde mettere muɗum ko yowiti ala haali ɗe tiiɗal cogguli nguura ka jayne nde arti e Pape Malick Ndour mo ganduɗa kay ene jogori huccodirde mo ganduɗa kañum woni ñaawo o woni procureur ɗum ina tawe e jayne ganduɗa kay ko woni jayde L'As quotidien jayde Direct News arti hen ko yowiti ala haali on ɗon ɓe mbitande ko Sonko compte édifié ɗum ko yowiti e ɓe ganduɗa kañum ngoni sehilaɓe muɗum ñande jeetati lewru nduɗo fandu darade hono no jayde waɗiri ɓe gartine kadi e omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi e Bassirou Diomaye Faye e wiide omo ganduɗa kañum woni docteur Abdourahmane Diouf wonande kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye wona hoorejo parti ko hoorejo leydi e Sénégal wonande ɗo ko Sénégal naaɓe kala ɗum ina tawe e jayde e Direct News jayde La Tribune arti ko yowiti e alhaali omo ganduɗa kañum woni e docteur Abdourahmane Diouf ɗin ɗon konngol ɗi ganduɗa kay o haali ɗum ɓe mbitande ko omo ganduɗa kañum woni docteur Abdourahmane Diouf wiide makko o wi ko Sénégal ko leydi ganduɗa kay ndi sohlani ɗum ganduɗa kañum woni ñawoje ɗe ganduɗa kay ko taw ko ñawoje e joftigu ɗum ina tawe e jayne nde kono ɗum ko kam musidɓe jayniyankoɓe ɓe garti e Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kay namdima walla tan erima ɓesguji ɗi nde jaltata ñande jeetati e lewru fandu darade gam hollirde mettere mumen ko yowiti ala haali tiiɗal cogguli nguura ka ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko woni jayde groupe des médias nde woni jayde La Tribune jayde point acti arti ko yowiti e alhaali ɓe mbitande ko Diomaye e Sonko mortal combat saison 2 ɗum woni ko ɓe mbaɗi ɓe garti noon e konngudi omo ganduɗa kañum woni Abdourahmane Diouf mo ganduɗa kay e konngudi muɗum ina tawe e jayde nde ko noon kadi ɓe garti omo ganduɗa kañum woni hoorejo lande Pastef Ousmane Sonko mo ganduɗa kay erima ko yowiti e terrain meeting mo jogori wadde toon to stade woni tan ganduɗa kañum woni parking mo stade Léopold Sédar Senghor jayde nde arti hen kam musidmen jayniyankoɓe ɓe gartine kadi e on ɗon seppo ganduɗa kay Bougane Gueye Dany erima ɗum koko yowiti on ɗon ñahtu national gam hollirde mettere mumen ko yowiti ala haali e tiiɗal nguura ka ɗo ete nder leydi ndi hono no jayde nde waɗiri ɓe garti e Pape Malick Ndour mo ganduɗa kay ene jogori e notoyade ha ñalawma hande o hono no jayde nde waɗiri e gardiri natal muɗum e jayde source a arti ko yowiti ala haali on ɗon terrain meeting kam e on ɗon ñahtu national ɗin ɗon ɗiɗi fof ɗi ganduɗa eɗe ganni wadde ñande jeetati ko ɗum jeeyi sababu jayde wi ko ɓuuri ujunere e jaabowol ɗum ina tawe e nder jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede e jayde source a nonne kadi kam musidmen e jaydiyankoɓe ɓe garti mo ganduɗa kañum woni konngoli Abdourahmane Diouf ɗum ina tawe e nder jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde e source a jayde guedirde Le Soleil ko hen arti ɓe mbitande ko terrain meeting Pastef au parking to ganduɗa kay kañum woni Bowal stade Léopold Sédar Senghor Ousmane Sonko ma haaldu e ɓe ganduɗa kañum ngoni e yimɓe muɗum ñande jeetati lewru o fandu darade ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko woni jayde wiyetede e jayde guedirde jayde Le Soleil ɓe gatti kam musidɓe jaydiyankoɓe e ko yowiti ala haali e diplomatie ɓe kodditi wonande kay omo ganduɗa kam woni Cheikh Niang mo ganduɗa kay ko jagorɗo tambiɗo ko yowiti ala haali jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e caggal leyɗele ɓe gartini kadi e président fédération sénégalaise de football mo ganduɗa kay toɗɗima jaggue ɗum koko yowiti e fédération sénégalaise de football en payi e coftal ɓalli koye on saaha noon jayde ganduɗa kay kam woni jayde Rewmi Sport arti hen ɓe mbitande ko fédération sénégalaise de football omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Fall hoorejo waɗi vaste remaniement woni tan waɗi wayloji kewɗi e ko yowiti on ɗon fédération sénégalaise de football ɗum ko caggal nde gomi ngu jooɗino e ɗeɗo balɗe jawtuɗe e jayde nde arti e toon to Espagne on ɗon classico bannoɗo hakkude Real kam e Barça ɓe kodditi wonande kay Barça ko kañum kay perti e yesso omo ganduɗa kañum woni Real Madrid bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kam no rubinanade ko sifa yoga e jaydiyeji leydi Sénégal en jetti jarni dendagal darannoɓe Ayaw Pindi TV ko noon kadi walloɓe commentaire ji muɗumen hay neltoɓe message uji onon kala on jettama on jarnama adi meɗen e rubinu jaydiyeji wonata ko janggo sogeno haji mais ko adi nden sanga waktuji sappo e tati ma en gartuɗo gam yettinan ɗon kabruji moɗon
demgal pular nokkodiren aadi jango sokkeno haaji ɗo e Ayawpini TV.